ñu paral la dé mo ñu paral mama dara sire ñu tara ñaabe abu ci melani yi waya yala yo yala yo Ko invité ji donneur bi
এমনি কিন্তু নেবি কবি কিন্তু মেহিনন আব্দুল্লাহ বাড়ি অনন্ত কালবইয়া মুনানিমো জনকসম বেললাম আমি কলে সাউসি কো এভিতে দনর অমঙ্গ দঙ্ক মমি কোকুবে কোমল মনসু খালাইয়ান দমন এ এভির দেহে পাসক অ্যাপ্লাই আমন কি বিবার সুবিবে ওয়াদি এভিতে দনর দঙ্ক মম কো কোহুনে মাউনে দঙ্ক অ্যাপ্লাই বারি হের জিনদে রেমা আতিতিনা মনু আনে আমি কলে সাউ দঙ্ক কোমল কোফানে হের জিনদে এ ইনভিটেশন আমন জিবার বারি Assalamualaikum modern bendirabe petube hedibe tok nebi diyam dibe on ko tap do ko ponti so pro ka abi sa tanabe kek ngata daro dibe fulbe be dali mo koy wallahi holimen hiren alhamdulillah rabbil alamin de podi modni lamb subhanahu wa ta'ala atandu awol wa hiren holimen ko sugade takusiti hamad gallo ami bolle koy wona mabe fale en ala ko inne ande en wona ko miskine be to wona to lamu to wona to share be to eden nabi odo ko bi takusiti gallo on eden gandi kay ko galle iman meden ko di galle nyangbe bali yabe latu kerni biyon genale en kebi en der undu kon hono genale budiri ngala ala koy kala do bali woni hen upa ko der juma so wona budiri ni wodi kala maybe upa to kadi janno fay barki jomo kala maybe do budiri do upa de dan do kadi janno fay en ko kapile labe sabu en kala ta ken nanda en en nandi cerno bokar bamako vino tenati biya en do bali juma do wi ala babo ya mino bi ko wala ko so badi nabe kam to julbe be ngoni to kala ko tawbi e walla mi wallu dirai mabbe kala ko sedi amma dum nati no burnal fof tenen andi ko wadi lamdo
nen ton leli eden gandi papa ko hon ali ko gali ula ko nen ton leli eden gandi bokal sugnel ko gali ula ko nen ton leli eden gandi be do ko nen ton ko labe cet eden on baba ala de nokku miskin be o asabu allah ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah o ara o le wa sarba ko wa se yiti jogiran subhanahu wa taala net honata allah jabata o ko juga sere allah jabata dum mi wodi kala maido ele gomni ni nelalo allah sallallahu alaihi wasallam o leli ba gelalo no barka rasulullah o da hawra ni jobi gam gam mi biyon ida makko wondo koy deke non won ko allah rokki amadou djibi bari bari allah rokki ma ha timmi sey ci ya burha ka ba kanyama ko yo hubor mom tro ko sa fatu ala mo yida yida mam hudal ni yenan o yo fi fer bu dum bandu ko dum gida dinan ko maryam takko sidi hamad ko jenaba takko sidi hamad woni galle nyambe ari wadde mo representant o ngoro to e tari ko o mbono do ay barke buri o to hawmi ko wonno tay tan mi jidi yumay babe yidi yumo cheri babe mo tan en magal ka be ndam magal tan koy o mo wonde fardo mako neli woni fatu ndey ay iibe wonno o woni afma ay iibe wonno o woni afma nek non do ne yodi koy mashallah eh amar gidi bari en detti allah no feewi en detti jomiraani subhanahu wa taala eh on bade place gogo on bade place kadi on bade ko yodi kadi mi on allah andi eh damal gandal ko ko yarata yeso sabo en ngandi ko bibbe gandal ngoli do mi wi on ko bibbe wali wala tout de chat ndari do de non den baba tan do dum wati yaade yeso allah allah ni seedi kadi wona bi Abdullahi bari wondo de dum sudu mudum alhamdulillah bibi gudiri nabe jetti allah nda na rokki en bedo bibi ribbe bibi on odo dido fullo jibina ko to e tecian hanki tan ngide e group ndur waddi samba jenebel bido wonde bido halta e ebi ba makko nanu momi jomi andi abdullahi bari o yala wona non kay beta dekenon to anda ton anda do dum wadi o mo jogi koyde didi ande o mo wayi wite ko bundum ke 100% sabu bundu fon jidi Abdoulaye Barry ngandirta dum so korka darima kala mo ne rewa Allah ko ma yetto biti Abdoulaye Barry koy so hebaani ko so Abdoulaye Barry humundo kon mo fewañ dekenon Abdoulaye won ko Allah rokkuma te kan ko so makko so wurbi wonno ko pullo pir ko gelli yanke ko sama ko tagata ko yar way jogado dum balde nay taw ko nani kanko tan ko to tanni dum
malle kamio mbodo jara gorko pulo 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 bibi pulagu ko dimagu bibi pulagu ko golle palle ande bi yetuma bi jarma bi hala golle baye palle mada bibi diwagu ko tebu gal mada e modu jibi bari hande bi jarma bi hala golle ba bibi nange fudi sey alla reni golle maye balle ma majata mayeta batirade bibe fulbe biwodi biwati bundunabe biwodi biwati adi bil adi salate adi kuni fitude adi amadu jibi ba golle ma na jodi bundunabe jodi ba mami yetu bi jarma hande bi hala nyalde nyalade ba nyenyo ma bale mayse yetu ba jarma de towi nedo ko golle balle di ba goy teddugal amadu yidi ba ko bi rokuma gal teddugal merci mamoudou je sais ko ma tsena ma chou yo amadi ko la ngi voilà assalamu alaikum en jetti jomiraado en ñuule annabi makko en jetti serambe men en jetti jinnaabe en bi alhamdulillahi rabbil alamin de tawno ono saharaani en goni no gorel bayti ñaagi den jomiraado ndaw tawno te ndik Allah walli non alhamdulillahi rabbil alamin baawdi mum asanti to wama hik asanti en kasani won non ko darni en do kadi dum do wana ko men jogade micro en hala e dental wana ko men tan non ko dilli fof ko dilli dum ko buri dum dole en jetti jomiraado no biruden ni kadi en jetti dumbuk tam kala to kullum ko wonno debbo gorko cukolil mangel yetama nde wonno mi bi cukolil so ani ko yimmi daara jagge balabe minen ko min fodo ko be dum woni ko min woni dum woni ko min parno ko ko min eskay dum min naati do e dundu min tay do ko jinnabe jinnabe ne paggi yimbe ne paggi jawti min ngari min tagge ma yimbe min tagge ma jawti alhamdulillah rabbil alamin dum do on jaarama so tawi min jogino ko buri on jaarama min bada dum ko ne fof non ne wadi sababu sababu o ko holi on gorko ceddo woni amadou bari Allah mbiyen amadou jibi bari do wallirde amadou jibi bari o mon do ciagal do am hidi ko kalaten do ko to kanko sadi darnde de darnde de non go holi on ko Ablaye Bari so wiyama Ablaye Bari non sa nanimo mbiya o forgo no mettelu ni tiye cele gayna ko jamhiri ma jamoko fudi jamudu golle de no burniade Allah jarama jarama merci pa modjo ajarama timmi timmi ajarama ajarama sanani inde Ablaye Bari ne dum hawma ala ko golle de puti non ndo won non toto dawito woni to mbotu mbu dasa do toto teccan ndo imi ton de mi mi fon gedi didi gedal garal nangal ko mo yobi duaw ene wonde parti gedal tafa dal ngal go holdum ko yidde firtude yidde tanti nde alla aduma e dundu njaguda haaju kumpuda haaju ka kumpuda haaju bande en min bay wiide minen bedo amin parnorma amin parnorma e fudankagal
amin parno may dundun kay amin parno may pulab ndo won non so tawi on ngari ga onon kon mawbe minen ko min sugabe min tawi on do min tawi on no fewrani min jogo gacci kono min ngardo ni min tawi ko dum perti min tawi ko dum deñ min tawi ko dum paggi hol ko paggi don wona jawdindi ala paggi don ko yimbe be kelle way kelle non sa noti min noto sa yamiri yumin kal min kalat wona wona golla lamen kadi wona neddo fo way hebbe dum amen hokko min micro min drawe dentale min kala ala wona do fo hebar dum hokko wadi dum ko min ngari do min mi tawduma ko jinna lamen dem bisilla yalla bo mi jema ko min tawi kede makko fuf ko jumuma jabbuda min jagida min baydiragal jagida min bandiragal nanguda min min ko min fuf ma seydi bari min bi yo jur or bon law amin nda wonon huunde fo ne gasa huunde fo ne pono kono ko mako mojjere nde e golle de dum majjata mayata dubi di non wonto kadat golle de won ko kadat kono allah alhamdulillah rabbil alamin bim min dima seydi bari so tawi amadou djibbe bati subi mamay bibbe fufan ko be wala subi mamay e rendo wi mo wonde wadi ma invité d'honneur ndaw ko hayni sabu dum webani subi de rendo subi day bibbe pamayen subi day fasbe ma subi day rendo subi day bunduro way yajini webani dum go golal ma rokuma dum kono non amadou djibbe ya jarama ndo won non ko teddudo way teddit amadou djibbe ka teddudo amadou djibbe min bay sifade ma ko heewi ko min bay sifade ma ko ngannduda ko neddo fof en yidi sifrede dum jinnaado fof en yidi nangi dum e biyum woni hol dum ka nehido amadou adi yari jam jam amadou hakki lawoni yidi amadou ala fitina amadou ala dille kono non ko buri hewde hen ko ko buri welde hen ko ko gandal ngal so neddo yima wawa andude ko wone ma ko kono so boyde ma ande ko wone ma ko dum non andima tidiana no wayno mo wiyeno mo so yihi Allah ndi lomto kono min baye wiide bunnun ko be kibi tidiana wallahi be kibi tidiana dum non min dima seydi bari wana hali yanki ko patotodo en rindin to en rindin gani fedo ni fita ga hali ko ko on hala do kono wana jem yanki kala ko hala do ko feewi hen en jittri dum Allah ko juma hen kadi pamon koy kalawo nde wono wona haadi yanke o wona bawde halde rendo amadou djibbari ablay bari wima wertima tagal ngelam makko mamoudou gelel wi non nana ko so tay non mo wawno wiide ya habbumo o habbe tono ko musi men dafa wanda holno kabitam ko mo wertima enen kadi min beltima e min dami ni anen kayna beltima ma sha Allah dum non yo djout or bonno assalamu alaikum wa rahmatullah Voilà, merci. Ami Kolé Sao, donc... Goudiri Nabe, Ratinti Gondo Samabu Wahir Dihannane, Wani Musibu Amen, Mouni Amen, Kono Kadi Sinil Amen, Amadu Jibibet. Ewa, Gondo Mouni Hikomuni Dubi Jiasas. Nengandu mo min de ya mata ko imbi dido malata so son gambu no mi do ibuti ewa min joko diri e fati e golle jangin de pula min liguti hen ewa ha no rejo piftori mo e amen e hepti mo asni mo ga kono won tonguɗo ɗo seeɗa tan e sifade mo wi hen ko nehiɗo ewa ɗum kam mboɗo sikki ko ko neɗɗo wawi nimirde mo foof sa ɓoyde makko ma andu omo jogui leydi ewa ɗum ɗon noon e bo makko kadi ko jinnaɗo amen no fewi ewa mbiɗa yetta mo mboɗo yetta sababu o mboɗo yetta ɗumɗum koɓe foof sabu gila 2013 gonmiɗo ha joni ala ko wayliri kam e Goudiri so wona ɓuuɗo hande ɗon hande ɗon ne ɓuuɗi kono nde wonno e ko noddirami ko ko ɗum woni mafam min ko ɗum wirtomi e maram mi wawa noon nadde
tagi e ngendi je bam tal taw ni siftorani woni yimbe parce que ngar mi do bodo wayno sondu wumbudo anda latte e ala wadi kam e kawam e cedel jallo ala wadi kam e mama jaren musa en wadi kam e sofen ablay jayen e wadi ablay kayen donc mi dañido sehilat kum sabisu bido o yati o addo hebbin hettinde fof ko daande nene makko de sabu o nana ina hala o nana ina yima dum do non so do jomum jibinama hen ha dañi lepp duubi didi fay duubi tati onon fof batte hen hakkille sabu ko don nehde mo fuddoto ko don jangindde mo fuddoto parce que ko don gande makko di fuddi buri accilinde buri wawde jaggude himbe hewbe ina belsino tiggu abe dacce o wadano hen sahaji taw be ganda wana saha do fuddi danade parce que gondo e jangude jangata ko himbe moddi ko o wanda himbe be talata be kono sa dañi tiggu so sugabe jangube o fijjanno be ngarti kanko o madani so be ngari abe pije o madani so pili be jehi taw kanko fini wala jinna be kebe do leso leso taw kanko ko jono fini o bana e danade kanko o bana e nukulde kanko ren do hore mako do leso ene moddi himbe be ganda holde o dano to e holde o finata e holde o jangal so wana dum ana wawi yaadu te makko o dañi duubi jeegom duubi jeedi di jida nawde o jawdi taw o wasi e der ujunnaaji didi temedde joyi helmere o fonno danci e der demgal makko wu makko hade makko nade jang parce que jangino be bi ko kala dañi duubi jeedi di o mo foti rende ko famde fof ujunnaaji didi e temedde joyi helmere e der demgal makko wu mawal ko dum wadi se duttini bibbe men be e jangoyde français so be ganda ma be jaare duubi jeedi abe nande ujunnaaji didi e temedde joyi helmere e gonte so ko jibinaade hande to jande demgal kodal to sabu so wiɓe hayno comment ta sarta be tenti comment sa fait ton père ɗum ɗo no wiyete taw o anda waajo wiɓe ko holno yumma wiyete te taw kanko o mandi leegal ngal fof no wiyete kono de wonno neɗɗo o haali mo koye demgal kodal e makko o waajo ɗo jibinaaɗo hande de ɗum firti ko perte e ɓesnduuji men hande ɗi nanneten e jande ɗemɗe ɗe gona ɗemɗe men ɗe kono wonko saabi ɗum mi wawi ngar yen eko saabi ɗum ko nene jurum deero nene kecco ɓerde diwi janggen pindinen jangde ko witte witte reede nde tawi ko ndimago e teddugal neno yam mi ñaguima Allah jambaɗe e bawɗe nde Allah junnata balɗe ma neno yam yo Allah suur reena moƴƴina goddigu ma e jamanu ma moƴƴina ndeemka ma e dimagu ma Allah reeni e sukaɓe jangguinaɓe Allah reeni e mawɓe wittuɓe winduɓe mbimi hayyo jalan leñol geddi leñol sa yimi mi siftoro ɓurtuɗo Samba Diop sa yimi mi siftoro Tidiane an gorko yo makamaje kama duule yalla yurmo yafomo wallahi mi weltima jarama ceerno ma ɗemɗe gendije ɗe ko ɗemɗe ummodaɗe ɗe ko ɗemɗe fina tawa ɗe fina tawa koko ummiɗa koko jaltuɗa tan jiiɗa ɓeɗon ɗemɗe noon ko ɗemɗe goni asli neɗɗo o e hoore mum to banggue ɓamtare ɓamtare e ƴellitare gona gotol hunde ina ɓamto kono tawa yettaki e ɓam e ƴellitare parce que ɓamtare ko ɓeydade ɓamtade ko ummade ene wonno suuto seeɗa ma mbiya lelinoɗo so joɗima walla joɗinoma joɗinoɗo so diccima firti tan ko ummiɗo seeɗa goɗɗo e suutade kono leydi so wiyama ko leydi ƴellitidi ɓe mbiyata ɗum ko super puissance ko leydi joguidi faggudu mum
fagu bu hisbu jogindu jangdemu jangte hisde jogindé kisal e kéremu ha inenelda gande inenelda safaruji inenelda jangginobe leydele goddo ben kimmirene tan ko beydade e kimmirade e wiyede ko ontare ko parce que le développement ko ontare jida e puissance ontare no to bangi pular ana wayi wonde gollar dal terreal c'est à dire golle tati pular wadi woni ko padowal woni badofongal woni badatengal gollal padowal sa wi pamtude to kalowo o wadata dum sa wi pamtade kalowo o ina wawi taw ko kanko watta so pamtude de der makko kono bantede toujours ko parade dum o ko fawa sa wi o pamtama ko jettane ko goddo bantim woko bamtare non ko gonka ko gonka bamtare ko sifa goddo tamire goddo ene dem be ngendije de bamtare wawa amnade gagaaj dum wadi bamtare non so tawi min ko tayam to neddo ko bamtare haalete ko bamtare neddo bamtare neddo non so bamtima ko nedda gangal bamtete neddagal bamtete e der neddo parce que neddo ko ko bamti e tagode mum bowal sa yidum parce que neddo tagirani ko neddo tan tagira e tagore bamtare dum wadi neddo yahata ko e yo elit neddagal mum haa serta e wande neddo be jinni wide ko sa tagama ka ade yanke ka tagado aljanna yanke ko dum wadi jammi ko wido jodi won ubbaabe do sa ubbaama sara mabbe tan ka jaado parce que won wonde yimbe be won ko nyoka e mumen wala ko nyokano e mumen ko abe deldini dum abe darjini dum abe cembini dum abe galdini dum habe golti sabu jangube be abe be ina wadi hadithul qudsi non wana hadith simple firti ko hala Allah ka ala e nder Qur'an tawa ko mulado halika ka ala e Qur'an kono ko jibril wi mo Allah wi nangam o hala Allah wi ko jiyado mum ina rewa arde e mum tan tawa wonta koyde mum de yarata de tawa wonta juude mum de gollirta de tawa wonta demgal mum gal haldata gal tawa wonta gise mum de ndardata de tawa wonta noppi mum de nangirta di tawa wonta dum kisa dum non on jaado ha wonti e jomum no ndiyam badadami sukarani ha awawa sendude sukaro e ndiyam dam jettudido to de jomum jiida e baduna yam on non ko neddagal jellite mo woni fof yo daro e ha ellita neddagal badangal mum gal ha o wattagal ellitigal firti o bamta neddo o neddagal non wawa timmude tawa tagode adamiri ala tawa finde gandal ala tawa golle e nafoore ngala parce que yimbe hewbe aussi ina mbada ina jawdira njulu e dewalal so dem jidi famde Allah rewre fe tan ko nafoore wana njulu go battangu ko siftinde ko aadi neddo o e Allah parce que ko njulowo darne battande ko foda turoda njododa ko bindul gonda e wadde gonda ko windude ada hes iti na kontra ma e Allah kona suwa rew dem ma chalmina nafa yimbe be wi an ko der woni rew dem parce que Allah tagi yimbe be ko na nafa dum en dum non kedan do mo e nafti yimbe be ko won woni e wonde rew dal wana goddo ne julo dum non neddo yo daro e golle ko golle gonata ko nafata ko golle halte ene hewi de neddo maya diwan fu suno wana sabu hirto gertode wana sabu yodi wutteji ko sabu wonde o wurti yimbe be eno ponno daranade koy mum en o hedani dum en don ko dum wadi neddo wawa timminde neddagal mum tawa needi ala tawa gandal ala dal neddagal non iwata koy needi yumari ndi sabu hadis boto ari wala Allah mi sallallahu alaihi wasallam nehe bibbe mon gila abe pamdi e bi hol duubi min puddoto nedebe o wi gila be jibinaka wuri mo hollo min ne rabbe so a jibide wuri ne hol yummiraɓe
komu wari to yi le se ko hay aljanna o o wi ko le squad jinna be wari ko yi le se ko ko raddo te ko ko tampante ko fof ina heewi de neddo dannani leede e leede le taw ko fof dannde go woni ko e der galle mak berne bumde jinna do yoni e do am o non non yimirabe ko be taalata ko wobe tafirta yimbe be ni ko dum woni ko rondo to neddo o jibine wona jiddo golle wona bawdo golle wonde neeti ko on waawi rondade bantare bantare ala gaga golle golle majje ngala gaga mijoji cinadi mijo ma yaltay hore golle hay sinno ko pibol hay sinno ko pibol ada fay batu wono wuro ni ari ne tum roto tum bala roto Allah yo sandi sandi ni jangu jangu ni sadde Allah yo hande etta dum kala e pibol kaba to wonno e hala ko batta dum e garawul garawul rondo no ma dum dum ko ma yalta e hore ma gandal yalta e hore de wona ko yiese wala ko hutorte ko nafata kono ko woni der hore cernam goto ni ama samba dembele o wi hore de wadani gandal way ko somalle mala diam ni on non ko ma moy ma mijoji jaltine di tafe di tinye mijoji di ko kanji nodo to bantare ala dongal gal wawa rondade bantare woro dore jallo jangano ko ker dubi jegom o wadi lawol so ayataade ker o yetti hono fuddi jangudi o wi gerek hecci dembe de fof e gandal kono de yeba hetti chagal gerek ko egypte nabe wodi balebe misra nabe kambe gadi e aduna o fof e gandal kambe nahi ha hande o ko haali andube fof kambe gadi ni wadde hababeji hababeji wete ko sarda komba kambe gadi wadde mathematics kambe gadi jangide geometry kambe jangide philosophy gando fof e aduna he jangi ko egypte gerek nabe non gadi son do be jangde jehi uddisi tude mawde kambe gadi jennitade ngoren e wadde generation ngaji gadi di fo ko gere ko wobe janganno e latin parce que ko den gande jogi diine de jogi gande karalle ci kess woro dor jallo non wi ko demde de fo ko gere heccuno e gandal kono yeba ma hetti ciagal pour wiide fuutan ko be wala fulbe be haalo be pular be wana wiide ko gila ili e yoyo wana ko gila baba adama telli pular wona haale ala ko hol ko lowa der ko wawi lefti koko wone demgal ngal ko nafata koko dum foti yaltinete ko dum foti hutarete so wana dum ina haale tan ma demgal ngal wuur ko so tay yinda demgal ngal bantata ko so ngal janga so ngal jangina so bande de denda ko ngal yelditta ko Abou Sy Harun Sy Seydi Sy Takar bida ko jangi pular ibe bande men ngare jangen demgal men minden demgal men kutoro den ngoppen den arobe jangu nek non pular ala ko buli pular dum wadi mo jangani pular wawa bindude kudel wala leggel wala jobel wala perki tangi goddo tawto non nek non jangen pular minden Abou Diop bismillah non nana jarama jaram charmon ene wayno ontare biden ko ma gandal lowe e saudu adami ade yada pina awawa tabi sinde ko wadata ko onto saren momodou sambe job wiccido wiccido ko galoyo wallit ontare o wati tumbe yo fintin mantire addi jangudo yo jengin wala gandudo yo andin mantire o addi e nder deftere makko en chaltima sabo wi aduno wadi ko waddotobe sabtotobe e waddetebe sabtetebe enen poti salade jeyede e waddetebe sabtetebe waddetebe sabtetebe ko yimbe be ganduda koye mumen de ngay ko no barbe ba ko ara wada hen kanji anni yo mafe ko ara wada hen wak anni yo yali en ganda ko jogor deftede do bar on non ewa eden poti sikki ala to bangeji di fo to bangi fagutu to bangi dine
enen ko buri hewde e paama ko pamden e diine kono watti haalede demde mende ni watti haalede demde mende watti faccirede ko ben yimbe be mbatti yeddikinaade e wittikinaade e wuggidi wuggidinaade e der jangin haydina hanne budon addo do deftere dodo deftere ko kamil ko pular ko woni hen pular ko woni hen ko qur'anul karim tedduno wondo dok ko jaro abusi woni dum ko kalajo e ko ide balde deftere nare tamba tedduno men dok sa hebi dum jarani yade ha misr wala ha gawo wala ha shingiti Allah yañi gandede ha yetti sanga ko Allah wi an tan e Allah ganda ko Allah wi ko leter mo Allah wi di faade e men wana e arabe o fay wana e sinwaajo fay o fay koy wama arsalnaka illa kafatan linnas ko wulla do Allah sallallahu alaihi wasallam goto wi nelmaabe koy binde de fof binde de fof hay goto ala jangu hujja fottay makko wi defter ne min nani ade haale kono koy arab minen non to gudiri to hewani ala mawmi abu si wadi do be pulara soda defter de ari ha tamba harun si ati dum ha gudiri ono fonji ko patati mo alla windi en yen gandumo bele ne ndewo sabu arifuni qabla an tabuduni ngande kam hade mon rewtini Hajj Omar Cheikh Omar Al-Fouti o wi hay goto hoto nif lampa mu refay poy rewa e poy e lampaji jenani woni fof yo hubbu lampa mum yomno no hore mum o bi ko ko fitti o ko goto fof yo andu Allah nana wadi lampa gandal e ndor hore mum yo yomno no hore mum Neddo hoto nan tontan ye tokket Allah wi ono Qur'an o haldata ko miccotobe be o haldane kalante tan ya aha no bi kay takku san ko darde jeego tan lappa jeego kala yew do ko biya goto fof sina nyaawda e makko ala avoka wadi magasi ko an wi makko iqra kitabaka jangu deftere ma ko bannoda aduno ko ko an wadata anandi won yimbe hewbe yobe dum ko jungo tawde pulaar wi hadum jungo wadi wiyede jungo ko kanko hemnata neddo ko yidi fof dum no pulaar wi go jungo kono ko jutngo o bi koygal sabu ko tedduda fof ko sakkosma heewi maaro ko fof sana ya koy e tirata adeya tirata tebbedi mandi tan pulaar wi tawte da jom hore de ko kewda gandal ko fof tettata kono dum do fof to bangi wittiyankoobe be ko dum malaikaaji wana an paske dum lebi dum ko jumbo harusi dum ko hore harusi dum ko koygal harusi dum ko redu harusi jodo hore harusi woni dum do ko malaikaaji do waddi sa arti jango adi ceto ko juude ma de ceto fo paske kanji gonduno e ma kanji be kanko jaggi minen be wonen jihi kanko wadi kanko nyaabi kanko nani minen kali dum non neddo wona ko sindi e mum ko koko wadi dum wiide min ko sa yi pular de wiya neddo neddo ko ina do wiide ko neddo so ono do ana do so ala do a ala do jofi mer dum ko nit kemet naabe ko adi duubi temed didi ujunnaaji didi avana annabi isa kambe mi bimo ko neddo jofi bimo nit enen bimo net firti ko dedo demde tati fo asli mer ko goto neddo o wana ko woni lalagal gongal bowal ngal ala ko ko woni der ko gollata ko so be den ngani wana gite jiet mo wonbe do jogi gite su putti tan hulat te taw be jiet ha donc ko halata ko ko dum woni ko jokkondirma e makko ko dum woni ko wane ma ina laabi ko dum yi arte makko ina laabi sa artirane makko ina laabi o itta dum ton o wada dum ton o sacce dum kono cocci gongol le wayi juddi sana ni kari nati jengol woni sacce paske artata to alla to so wana ina arti e badin dum woni to alla ni dum non en be gendije de am tare wawa amnade so wana kanji
da wawa amna de so wana kan ko ko dangen e majji ko bawde wiite dum do ko demde de ngati en kali yin diide de ko heewi wada ma hene wirduje tijade ko heewi wada ma hene lahtari ko heewi wada ma risala defte sharia piramu defte tindi defte koy defte dari defte qur'an defte hadis e minen dedo deftere wayani ko min jalti dum amadu sari dum e radio ji di fof paske yimbe hewbe non de kam ha gato ha nokkuji goddi be be amadu ji bi bani na halna be ko minen jalti non dedo deftere ko burna mula dalla sallallahu alaihi wasallam woni hen dum non wonande kala jiddo andude mo andude mula do awo sallallahu alaihi wasallam ganda hol kanko paske yimbe hewbe cika ko sosi san ko do jibina ne o jibina ko makko ne hi ko to muuri ko ga o mai ho ka ala kono taw enen ko en kanko sabu enen badi men ka godi di ko inde makko ko dum wadi hay goro men nati ta jengol e badi men neddo di hay goto nati ta jengol taw ko neddo e badi neddo adi sabu teddugal Allah hokki Muhammad paske neddo hore mum ko Muhammad hore de ko min becce de ko ha cew nador de ko min koyde de ko tel so de do mayi ajinte hore de heda bange ma nyam hucci tin e funnage ko bindol Muhammad dum wadi o natirta dum jengol ma Allah itto ruho wadi dum kulle gongel kulle nge wonay sumede lalagal bandugal Muhammad gal watte leydi ko dum wadi wi wiide neddo ko banti e tagore mum neddo ko banti e tagore mum podda no ko jellita nedda ganga ko woni der ko e badi Muhammad ko ada wawi wasi dum hutorade e badi mo iridi basa darade andude Allah basa darade nafde yimbe be dum non andude Allah ko etade andude lawol foto yettate paske wadi ko chaldi joye l'islam chaldi joye l'islam di ko sedade devede ala sona Allah enen gambiyeten ko buri majjude fo ko julugo sa mayi ko julugo betete so ko majji amalama so ko boni a bora ko sandu adan e l'islam dum ko sedade deweteno ala sona Allah cedo da Muhammad kun la dal do ko sedan tagal gal so majjani julugo arata kis te yimbe hewbe ko kewani lugidinade e holno cedo to mi yi holno cedo to mi andi Allah jono be paye saliginal be paye korko be paye hajji te tawa saldu adandu fonnodu wondu depart ko burmoni chaabi choppirte di taw ndum reglani nida ranka sedi ndi holto jidamo ha goto yata tribunal wi ko sedi wi ayi wi ala anani wi ala atawa ala yono cedurda anna wi ashhadu an la ilaha illallah tan ko gena wi allah mara lap dar te ko bida ade sedi ko awawa adande min dalila de sedi dum won andude Allah buri darade de lapp bu taw anda holto hede wala holdo yidiri wawde dum non en de gendije de ko de sodorde leydi ko de sodorde laamu murtade bu jarribi noma dem de gendije de bi yobe yede jangire dubi didi ciagal dum e jeewe hol bel ade bay ronda de gande kala mo be jangini dubi didi pular o fota en jangudo dubi jeegom français jangu no be be fof badi 98% e resultat ala darmi da 80 ha 84 so be MDD jokki ina jangire ni kambe fof be jogor ko rutade jangure demde mabbe gendi donc mu wada bloqué em de gendi de fof bada arrêté ton Senegal do ko hewi ninde ko deftere philosophie wonde dum ko Cheikh Hamidou Kane Dia ko matam wi hen ure so ye baba sallata to kete ha wonta bara lamu wi rendo salama ka bonat suka so ne ha ka jastat so ndi hen der internet mon tawto ko ko fisti fisti ko gande men de ana wayi wonde do taw ko e janguda pular ko dubi didi batta jangude de do gatta janga do la dalla gilini woni annore gila to cheikh tijani wer aidu rahmatu rabbaniyat parce que sa wi mo
اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانيت ونانا هالاتو عين رحمة ربانيت وسوني ديورمن دي الله دي وانجر تونو كونون الله اتمدو كوي مكو ليدي دي تاكا كوي مكو ازمانو تاكا كوي هدي نوكو بيتي Dulu fecir naik berde fecir tak fecir naik fecir naik berde fecir tak fecir naik hari ini fecir naik berde Allah move tu move tu move tu move tu. Um fikir tu, dem dem ingin di sini Allah pada bawa ronda di sana ken ronda ni de, sana ken pada ni. Ini wadi non, ko hadi ni ad, ko hadi ni ad, channel emat, ko galde berde jugi berde ko galde galdeji, galde kimde. Wena minjigi ko wali tungudu kwa lata sanuwa inuku ya kofofu Kwa minbiyo mna universite anda hayo kwa jagirte ya yare Kasika ni jengi na mbili ya hama un ala hamwae Kana tenjoka ade hajukisi Kana minjigi no kwa wali humte Gini kia utu Kwa mbili ya habe ngara ala habe ngara Leo minjengi nta kundende so ye bangi gona nao Umur kwa gende galeji, gende kinde, mbiti njanyaka. Kaude njanyaka, non kofono lowe de defti winde, ande ko windaka. Amunu hampate bawitu, lene amen Afrikso, gando maizan, gande gale defti suni. Paska gando foko defti hawaii mleji. Hande saayi enen pie, enen tonke, en tuwete bowuli lesa kamuna trapa. Enduki anrefoto pale senje hi rew yimbe pie no ngarta senje hi to kalan den ken nanta wadi non ko won ko jogi no den ko en dontina en pechal kimbe de badi en pechi pechi dunku den hewde gonda he ka cheddo ana wondi no debbo torodo on lewdi on jidondiri re yesin de gundo de yores gundo ewa bi ko so Mande mawon ko hewi gande kewde Um harbi men tautude yon tandede Paske Ibrahim Sarwi Gandhi be Nanyo nonumni Gandhi de Pende demar galle be Kumba wanyo nonumni Wangwe wangwade wangwe lide Arti mayan Wani Yumre tanto yasa Yumirano uddi sudu babirano uddi galle be kani gande kiyo de tautu de yon tanda. Setadir ko wan ko jogano, ko jogano ko topta ka arobe tanyire wadidu hakundo. Tumbo ko menji, wanden ko yhamdi. Bure mende ko gese kanyi ngoni les. Pichu tawa umerze ko kanyi, ko njamdi kanyi wada ini humehen. Wabale de, Farameji ni foko kenge Rewe ni jubi ni foko kenge Ene kukum enyan tortunum En mbawa wadi dun kukum Kadi ene kabal La mire fof Baden kono chairman mutjangisi ni Eko kurnduli Ngapuru fobe nangai chaya Keti do kan pia payles En galangal jigi den kan kungil Umdo non Wadi yolde Wadi yele Wadi damal nungan kusori Tumbo kwa mengani Ami ngendi nene ngandi Kono benda ntani Nene ngandi Kono abi kiwi kinde Abi kiwi fichi huli Abi kiwi kinde Kono gande mabide Bukufur tako nume bala Mwani yene Sir tuja Mpachi So njiwi Afrika Ala fufu Ngamur kuhuni Tumbo kwa mbendo fulbe Kala do fulbe kiwi Lamor do leji di watia kwa hitemne kentinde. Samu federe bwini tubo kwabe, unenyo nana ya Afrike, kala ni mbelsi ndon habi njitu diribe, nangu diri ungonta habi lamani. Pechebe, tembade ngangu hoku nmame hundibe mami. Kala ni wano kapital leji, tau kwa hindi loku fulbe wano, ni egi nidu. Kala ni fulbe wano, mbani mayo, nbi kukwa chifu, nwa lame, ndauna kiruli, haku ni leji fulbe di, menje indi galiti, wano tonsena, menje indi galiti, wano tonsena. Kono wadani, wani haptibe, wani dartibe, wani jatinibe. Kama eti, watu rehen ha, emdele mbati mindeti. Iji divide onta, hande Senegal ina yarei,
sappoy jeegom million e temedde jeedidi e joyi ujunere e temedde jeegom e yimɓe jeetato. Ɓe mbii e wittoji bonaani 2021 temedere fof capanɗe jeeɗiɗo ɓee ina nana wolof aɓe kaala ɗum. Ɓe mbii temedere fof capanɗe joyo e tato ɓee ko ɓe joyi fuu ɓee. Ɓe mbii e ndeer sappo e jeegom million o 45%, c'est à dire ko temedere fof capannayi e joyo ɓee koɗi e gure mawɗe ɗee, capanɗe joyo e jeegoma ɓee koɗi koye gure tokoose ɗee. Kono won wuro wiyeteeko tokooso tawa ɗo e duuɓi joyi ko wonto wuro manngo. To e gure mawɗe ɗee fof ken eggooɓe majji, par ce que en njiɗaa jiitude e koye men, njiɗɗen jiitude ko ɓe ngonaa en. Enen en njiɗaa jiitude e koye men. Leydi ndii ko ɓesndi, temedere Sénégal naaji fof capanɗe jeeɗiɗo ɓee dañaani duuɓi capantati e joyi. Firti ko renndo sukaaɓe, ko ɓe jannginoyooɓe, ko ɓe safreteen, ko ɓe minteeruuji, ko ɓe sarotooɓe e leydi ndii. Enen eɗen ngoni e nobbu gonmen, eɗen mbiya ko enen njeyiɗoo. Kono seereer kam jom kinal balawal kurum ne arino waɗ kedi kine o tawde ko musee l' école on ne wawi hokkeede kurba. Eyi seereer kam kañum to mani to alaa hinnde. Kono Hammadou mo kodduɗen ɗo o kam tawa ɗen anndi yummo e baamum on mbaawaa kumba ɗoon jibino duudu. Duudu watta haalde pulaar peccon ngesa ma ay Fatou Tine. Eyi ko yiɗde wiide tan e tiinno ɗen no ceerno Mamoudou Dia wiyata ni, par ce que o jeya koye seernaaɓe seernaaɓe am ɓe kettoomi no feewi. O wii ndentee janngee ngollee. Eywa sen janngaani maa jannguɓe ngar kalfira en ganngal ngal. Arabee ɓe mbii ko galle daynooɗo haa soynaa ina fukkoo sabu waasde ganndal, galle dappunooɗo haa yawa ina waawi ƴellitaade sabu ganndal. Njiinoɗen ganndal, kono ɓuri tiiɗde en fof ko dental. Won yimɓe ɓee ndukku yimɓe ɓee haɗɗiiji mumen, oto ñaawren neɗɗo o suudu mumen, oto ñaawren neɗɗo o galle mumen, oto ñaawren neɗɗo o